ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Dakar lamorgo leydi Sénégal ko waktu yoni ha to Nioro kame jombuko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal haalullaji Emmanuel Macron hoorejo leydi France hanki o ɗi jabtama e nder leydi Sénégal jabti ɗum ko hoore jagode leydi Sénégal hono Ousmane Sonko o holliti on ko haali ko kala wona noon yaari kay ko Afrique naɓe natti yiide armée leydi France e nder leyɗele mumen to leydi Mauritanie haalullaji ko fate wonande gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz ko fate ñawma ko jagorɗo oɗon fannu holliti ko ñawkiniɗo e kala saaha so tawi o ari nottade ñawore makko ala kala batte ñaw feeñata e dow makko ɗum jeeyi sababu noon ɓe guitti équipe wawɓe safrude beele jurnito ñawmo wondi o toon to leydi Mali hanki o ko piyanɓe ɓutte mbaali toon to Nioro du Sahel ɗum noon waɗɗani ñiɓirde gendarme ɓe leydi ndi subaka hande o état major général armée leydi ndi holliti ɗen piyanɗe kene tolno e sagataɓe capanɗe tato taw ko ɓen joguitinoɓe ɗin fetelaji ɓalli men tawa ɗon kamɓe ɓe mbasi hen koninke goto kono kadi ɓe tetti fetelaji kewɗi to Guinée Conakry inde makko ko Aliou Bawo Nangano ko capantati lewru mandiro hendu taƴƴanama hande o to tribunal Kaluma ma o lelo duuɓi ɗiɗi kaso ɗum noon o tuuma ko fate banggue yennude mawɗo leydi ndi hande o haqqillaji kala keedi toon to Ghana Jo Dramani Hamma arti e lefol laamu o lonti ko Nana Akufo-Addo o suuti jungo wondi ma o jogoro leydi ndi Jame Kisala musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗena الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadagallahu al-azim batake jam gondaɗo hono Alassane Camara ko miñuma duttiɗo jettinɗo wulango Dieynaba Camara ko ɓi duttiɗo Yakuba Mbaye ko ɓi duttiɗo e Astou Dioum kamɓe kala ɓe ndenta eɓe pecce sunare eɓe ndono dendagal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe hoddiɓe kala ha tenti noon tawateɓe to leydi France to Havre ha to Rouen kala e mbutnaɓe wondude e wali naɓe Magama naɓe Nouadhibou naɓe Nouakchott naɓe dendagal bandiraɓe Sénégal naɓe kala ustare biyetenoɗo Haby Samba Camara noon o ɓurno lollide ko Bonko Camara o yalti aduna noon ko ñande ɗiɗi lewru janvier 2025 toon to Rouen to leydi France goski noon ko talata hande o goski ki juula toon to Rouen goski noon ummoto Faraysé ko alarba janggo jeetati lewru janvier sanga 10h50 ko nden ɓe ummoto to aéroport Charles de Gaulle to leydi France ki yetto tigui e nder Nouakchott on ñalawma alarba sanga 14h55 woni 2h55 to goski ki yettima noon ko ɗon tigui ɓe kirdat Nouakchott ɓe jabana toon to Mbut noon ko ñande alkamisa jeenayi lewru janvier sanga subakay 9h30 ko ɗon to koñ on sanga goski ki wirete toon to sare gonga nde Mbut dow inde ceerno Abou Diallo hono jeɓɗo sukaɓe Afrique eɗen pecca sunare men faade dendagal ɓesgu makko kureji makko e dendagal mbutnaɓe kala ha tenti e famille Camara naɓe nde Allah yurmotomo yafoma harnama aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala. Mande Massa Keita gorko pullo hen bangue maniganke hen bangue joɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala.
an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo hen gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurɗi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jindeji ne safata rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol rewɓe wonduɓe kista fibrom bagam sita rewɓe ronkuɓe soɓade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala e wonduɓe ko seydani gorko mo melga wuuro jinneji ene safra ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli guloji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawra ɓen fiɗaɓe wonduɓe prostate gorko mo melga wuuro jinneji ne jogui leɗɗe joni joni jiitare ko fate prostate hay soko prostate mata henno kala so tawi a ƴettiɗe joni joni prostate ma o ɗofta gasa ha mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji dendagal ras mbawɗa wondude so tawi ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina
gorko mo melɗo wuro jindeji ko gando bindi kollaɓaɗo leɗɗe jatinde ɓalawere dallowal kala omo safra ɓen ustaraɓe gonago yawɓe yitede koye men hay jippiɗe leeci sa jokkodiri e makko joni joni ngabbita gorko mo melɗo wuro jinneji ne jogui on famne de façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla muuɗeteɗe a ƴetta ɗum joni joni moosa noffore nofforo gorko mo melɗo wuro jinneji omo jogui leɗɗe wiyete ko yeddi ƴeewa ɗen ko leɗɗe wuroteɗe a wurat ɗum joni joni keeɓa cagatagal maɗo jarowo duuɓi nogas e joyni gorko mo melɗo wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni omo andina dendagal kileneɓe makko e oɗo saaha mo tawe to paari lamorgo reedi france sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 200 00 336 04 04 66 27 gorko mo melɗo wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon mini ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melɗo wuro jinneji base makko ne tawe to Naksato legal Samia face usine Platra ene tawe ɗon ɓiyi ko sa yiiɗi jokkodirde on base mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melɗo wuro jinneji gam hoybitande taweteɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Ross Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko biteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe so tawi a yiiɗi jokkodirde e muɗum numéro mum téléphone mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melɗo wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare jeeɗiɗi silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gouvernement mo leydi Sénégal ƴetti pellital haɓade guyka ɓen wonoɓe motoje kame biftotoɓe kala beele kadi ɓiɓɓe leydi ndi gona e jaam e kisal e nden ka kala jeeyi sababu noon jagoɗo transport woni ya gara Yaquba Jemme hanki o ummini campagne binditogol kala ka joguiɗo moto e nder leydi ndi Sénégal ha tenti ɓen waɗoɓe Jakarta kame motoji ya gara kala ɗum nan ko campagne mo lebbi tati ko hanki fuɗɗi ha sappo e tati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase joyya ɗum noon ko lebbi tati gam wadde matriculation ko fade banggue motoji ɗi beele mbawa andede so tawi a ƴetti moto ene andi aɗa andi mbaji mum e numéro mum e tonggode mum kala ɗum noon koye nder leydi ndi kala ha wonana jaam hewɓe noon eɓen Jakarta manuji kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi ha tenti noon ɓen finoɓe yogaya lappola iwde Wourossogui faade Dumga taw ko taweteɓe ɗi nokkuji kala kolliti hewɓe sukaɓe so pini koma jaaha ɓoki jawe mbawa dañde kilineɓe seeɗa seeɗa mbawa dañde ko ñaami walla mbawa dañde haaju men ɗeɗo gueɗe kala koko gaari nde tawno sa foti gendarme ɓe kala ko joguiɗa ko temedde jeetati ɓe tettat haala ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no fewi ko fate konngudi hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron ɗi o yaltini hanki ɗi ko fate gonagal mabɓe e nder leyɗele Afrique o holliti ɓe ƴetti pellital ɓe gummini kaldigal hakkude mabɓe e leyɗele Afrique kamɓe ƴetti pellital ittude koninkoɓe mabɓe e nder leyɗele Afrique e nder konngudi makko kanko Emmanuel Macron o holliti Afrique naɓe gona yimɓe anduɓe fodde hay a jarama France mbiyani noon holliti noon so wonano France oɗo saaha Afrique jogota ko nden kay kisal hay seeɗa ɗum noon ko konngudi makko ɗi o yaltini ñalawma hanki o kanko oɗo henna Emmanuel Macron hoorejo leydi France ɗin konngudi noon jabtima ɗum hoore jaggoɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko o holliti so wonano Afrique hande o tawanno France ene woni jimadi Allemagne tawat kay France hande o haalata ɗemgal français ni haalata ko ɗemgal Allemagne so wonano Afrique France heɓata ɗo heeɓi ɗo kono kadi kanko on hoore jaggoɗo leydi Sénégal o holliti e nder konngudi o jabti o holliti ko Afrique naaɓe joɗodi jindire koye men gandi wonande basuji wonande armée leydi France taweteɗe leyɗele men ngala kala hay nafoore wotere
nde ɓe jaltata leyɗele maɓɓe kala holliti noon ko Emmanuel Macron hooreri France haali ko ala hen kala ko selli ni woodi jehetena ko aten to gujeri no ko mbiɗa ɗo kusana hanki noon en kaadino e kabruji ɗi wonande ngel ɗo cukalel gorel nottoto ngela ceɗɗela jeng ngel duuɓi tati tawano ngela ene maayi ne wone foosa caggal enquête gendarmerie mo Goudiri kame bakkel ɗin brigade uji noon mbaɗi hen loskoji jaaƴƴi no feewi ɗum ko caggal ñande aset jawtuɗo hen noon ngel majjuno ko sanga 17h juulal takkusana ɓandu maggela yiita ko caggal juulal gueeƴe e nder foos oɗo saaha caggal wonande enquête andama baɗɗo ngal baɗal waɗi ngal baɗal noon ko waɗi ngal baɗala wonande ko moɓe mbiyata taw kadi ganduɗa ko on desɗo yummako yumum guelon cukalela ko on tigui waɗi ngal baɗala ɗum noon o holliti o woni koye yoftade caggal nde o resi joom suudu makko on noon jogui reedude o haalnanimo on noon holliti ko viol waɗano ɗum noon o holliti ɗum ko jaam fayi dewgal oɗen metti noon nanguimo o yofti e guelɗon cukalel o yooɓi fittanu maggela oɗo saa omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe goɗɗo tawetenoɗo e juuɗe ɓennina kaso ɗum ko ñalawma hanki o Alhaji Modou Fall on noon woni taw kadi ganduɗa ko toon to Malika plage mo ganduɗa baɗɗo viol ngel ɗo cukalel dewel mbiyeteno ngela Sawda Sow ɓurandire Diary Sow mo ganduɗa ko duuɓi 12 yarano caggal nde waɗi mum bonande bonde no fewi o wattidi kadi warde ɗum hanki o noon o darima e yeeso procureur kanko Alhaji Modou Fall o baɗɗo ngal ɗon baɗal ɓenninama toon to kaso hanki o ko wona ɗum ko noon ɗo ɗo kalaten rewɓe finoɓe taw ko toon to Malika hande moɓodiri kamɓe kala ngam wadde yaadu jaam ndun yaadu noon ko hollirde mette mabɓe ko fate banggue viol battere ɓeɗe hen sukaɓe kono ɗo cukalon nde won e kala saaha taw kadi ene pittal men en jooɓe hen wonande noon wonande goɗo seppoɓe media ha toon to mairie kame sous-préfet o ha to plage mo Malika ngam hollirde mette mabɓe mawɗe no fewi ko fate banggue viol batteɗo e kono ɗo cikkolona keddoɗen koye on viol ko kañum woni ko waɗa toon to Ker Mamadou Sarr ko cukalel dewel ngel duuɓi 6 kañumne waɗa toon viol ɗum ko caggal nde yalti école finoɓe toon ɓe erima autorité ji ɗi ne mbawata walludeɓe beele kadi oɗo hen baɗow ngal baɗal jaggue kene foto wonde sukaɓe rewɓe joyo mbaɗama viol taw kadi kamɓe kala koye gorko goto mogguinta tan sukaɓe jalti école wode ngel o funti ɗum bonbon walla halis walla goɗɗum nawa ɗum ha wirnoyo tan o waɗay mum gueɗe ɗe jooɗani no fewi ɗum ɗon noon ene heewi no fewi nde yimɓe kala darato kapto ɗeɗo gueɗe kala hanki noon gardiɗo cetal weñiɓe hakkillaji e nder leydi Sénégal woni Ansoumane Dione hanki yalti e deƴƴere mum e nder discours conférence makko mo waɗi o holliti ɗum ɗo hen kala wona police wona gendarmerie wawi addude jaam e nder leydi ndi Sénégal saabu ɗeɗo gueɗe ko raafi gonɗo e haqqille ha feeñay hoore taw jomum ne ɓorni comcine haalda yimɓe ne yaaha taw ko dafade o holliti jaagoɗo cellal ɓalli leydi ndi Sénégal foti ko ɓeydude ko fade ɓangue yogay cuuɗi safara e oɗon fannu yimɓeɓe kala mbawa tigui huccanede safara ha tenti noon ɓen moɗode poɗɗe bonde kami huuɗo bon koye sigiratuji ɗi kala ɗeɗo gueɗe kala ene jeeya e sababu ko jibinta ɗe gueɗe kala jeheten ko ton to Bakkela wonande médecin chef directrice sanitaire de Bakkela woni Gumba Lo hanki o holliti e nder conférence muɗum wonande caɗele ɗeɓe jogui suudu safara centre de santé mo Bakkela oɗo saaha aɓe jogui bloc opération goto ko wona ɗum ko noon aɓe manque infirmiére uji kame sage-femme uji kala ɓe erima noon oɗo saaha nde ballal wawata waɗede hen beele jomumen mbawa tigui safrade jeheten ko ton to Tambacounda gardiɗo leegal ngal ɓe mbiyata Gurel Amad woni chef de quartier Gurel Amad to Tambacounda on mbiyetinoɗo Samba Sow hanki o noon sanga 15 heures nde joguino convocation to DSCDS ko toon noon wasi fittandu makko koreji makko noon woni Amadou Kassé ɓe kolliti oɗo saaha ɓe jiiɗi ko leela wala yo waɗe e mayde makko ɗum noon ko convocation tan o nottoyno wona mo rafa wona haydara kanko Amadou Kassé o holliti ñande subaka hanki o
ɓe njano ngam yoyde tere goto ko nden ɓe certi ɓe dokkodiri rendez-vous kikiɗe hawre o nottima convocation makko toon to yanoto ko toon o wasi fittandu makko kamɓe noon ɓe kolliti wonande oɗo saaha fandare mabɓe ko nde leela walla waɗete ko fate banggue mayde makko kanko ɗo henna biyetinoɗo a Samba Sow. gorkay min yayande keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika. jayde moon jayde weltare TV sen giwi to leydi ndi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie Mohammeda Wuldu Mohammeda Cheikh Al Qazwani hoorejo leydi Mauritanie hanki o udditi pont mawɗo no fewi tono ko ɓeɗeɗo sakkana ene tawi Dar Naima kene foto wonde no gasina lewru février 2024 ko nden oɗo pont fonno gasde ko noon caggal kay nde tardi no fewi mo ganduɗa pont mo tufere mum fawno lewru juin 2021 ko lebbi nogasi nayyi fonno wonde duuɓi ɗiɗi tan kono noon yeehi kay ha ɓurti ɗum ko hanki ono holliri ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗo pont bawde newnude yahgara e nder leydi ndi 200 wonande métre longueur ko fati juutendi 12 métre taw ko jaajendi kene foto wonde métre uji 7 taw ko juutendi taw kadi ko banggue miro kene foto wonde wonande gueɗe kewɗe baɗaɗe e muɗum ma wonoyi 3,6 milliards taw koye koppareje uguiya woni ko wanja hena kanko on hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Cheikh Al Qazwani hanki kikiɗe hirndi yaɓani Espagne ɗum noon ko jillu privé ngo ganduɗa jayɗe leydi Mauritanie gartani ko jeeyi sababu ngun jillu ko jillu ngo yeehi toon ɗum ko caggal jillu makko e mbaadi raɓɓiri no feewi ɗo joom suudu makko wonno toon to hôpital Huwayim mo Maroc oɗo saaha noon yeehi toon to Espagne kono andaka noon ko jeeyi sababu nguɗon jillu gouvernement mo leydi Mauritanie hoore jaggoɗo leydi ndi woni Mouhtara Wuld Ndiaye arti ko fate banggue nelaɓe ministérial ko ɓe mbiyata mission ministérial taw koye nelaɓe yoga état ji e nder leydi Mauritanie ko wayno état ji nayyi Tagan Asaba Barahna Trizamora ɓe noon garti hanke waɗi point ko fate plateforme ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi ha ande kay ɓiɓɓe leydi ndi holko ɓuuri sohlude beele gouvernement mo leydi Mauritanie huccana golle oɗo saaha noon ko insiri gorgol guiɗi maka hay nokkuji goɗɗi kala gam ɓattitade ɓiɓɓe gendire ndi e wiide hoore jaggoɗo mo leydi Mauritanie ha ɓuura wawde andede oɗon sifa jagorɗo toppitiɗo ko fade banggue ñawoje leydi ndi arti oɗo saaha ko fati Rafi Mohammed Wuld Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie o holliti on teskaka e mum kala Rafi so tawi kay ari ene notto ko fate banggue ari ene notto ko fate banggue wonande ñawoje muɗum kala ala kala ko feeñi hen so wona hollude feeñayagala ɗum jeeyi sababu noon gam hollirede ɗanta ko jamma gam koppi musoji walla ɓandu musoru o holliti noon ɗum jeeyi sababu guitti équipe médicale bawɗo kay ƴewtade celal ɓandu makko gonga e gonga kala o arte yañade yoga e fannuji goɗɗi kala kanko oɗona jagorɗo o to Nouadhibou inde makko ko Isita Bey Wuld Ibrahima kam nanga wedda e kaso jeeyi sababu noon ko wadde mo vidéo goto oɗon vidéo mo waɗi o noon omo eri hen ɓiɓɓe Mauritanie naɓe nde mbawata ɓiɓɓe Mauritanie naɓe nde mbawata kay kamɓe kala wallidde gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa ko fati e banggue wonande taweteɗo e nder kasoji ɗi leydi Mauritanie ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali état majeur général armée leydi Mali yaltini communiqué subaka hande o law ɗum noon ko jeeyi sababu oɗon communiqué ko toon to ñorodi Sahel jamma hanke o sanga 22h ha fayma 23h ko piyanɗe mawɗe kay goni ko mbaali toon fellodirede ɗum ko ɓen joguitiɓe yinnoɓe yande e poste gendarmerie taweteɗo toon to ñorodi Sahel ha fayma toon to gouverneur o kala nden piyanɗe ɗon koñin koɓe armée leydi Mali e wiide communiqué o ɓe mbawi kay tawde ɗon pittali walla mbiyen ɓalli 30 ko fawi ɓandu tawɗin ɓalli kala ko ɓen wonnoɓe nguɗon janggu kay ene mbara ɗon ɓe mbasi hen noon koninke goto nder communiqué o ɓe kolliti ɓe neldi duwawa
wonande ɓeena wa on basɗen fittan mum kono kadi ɓe tetti toon fetilaji kewɗi ɓe tawi ɗon ken tolno e 19 fetel e pistolaji tati kamɓe matroyos ene wonde kure e gueɗe goɗɗe kala dañi noon otoji duppaɗi hen ha wonti ndodi ɗum koye kure e condi hanki ɗe keddoɗen koye état majeur général armé leydi ndi holliti e nder communiqué makko e ballal renseignement moɓe ƴetti toon to région mo Tombouctou kene fota wonde 50 kilométre nokku mo mbiyata Assa El Am en tawi nder cercle mo Gundama ɓe kolliti oto carsuɗo pettoje kewɗe kay ne wonde fetilaji woni koɓe mbawi teɓede toon ɗum ko caggal ɗum noon jeeyi ɗum ko cetal jeygale Akimi ɓe kolliti oto goɗɗo kene fota wonde 11 kilométre noko mbiyata Zara ho ene tawi nder gourma Raharo Sina ɓe mbawi kay teɓade ɗiɗon otoji jolnunoɗi ɗeɗon gueɗe kala gartaten koko fate banggue ñamakoro toonne kadi juma mum uddama jeeyi sababu jama ñamakoro on noon jeeyi saba waɗɗani école académie Bamako ko almameɓe ɗiɗo kay poɗodiri toon juma o walla mbiyen jama o sanga juulal gueƴe ha waɗi kay piile hen e kelle dukoli kala ɓe kedani oya almami heddi ɓe kedani almami goɗɗo almami lajji lula ene wonde lajji samake ko ɓeɗo ɗiɗo kay woni foɗodiriɓe kala hen jama ha moni kala rewɓe mum ɓe kala ɓe nangodiri toon police noti e ndeɗon haare wawi uddude jama ka ha jaam wawa dañede nde jama ka wawa udditede keddoɗen koye leydi Mali AES wonande colonel Assimi Goïta walla ni mbiyen général Assimi Goïta arti e ñingde no fewi ko fate CEDEAO holliti fedi CEDEAO oɗo saaha ne jeeya sababu ne hollira sifa jaɓɓal muɗum wona e laamu leydi Mali woni wondi kay koye woɗɓe ɓe ganduɗa ala kala koɓe mbawi jangtade hen o holliti noon wonande ñande 3 lewru janvier hakkude makko e Abdoulaye Maïga woni hoore jaggoɗo leydi ndi gam darnude catal ngal ɓe inniri web tv ɗum noon jeeyi ɗum ko AES woni leyɗele tati ɗe Mali Burkina Faso Niger beele ɓuura newnude communication hakkude ɗeɗo henna leyɗele tati kala Guinée Bissau tribunal ngal Bissau Guinéen ñaawi njeyo latino américain ɓe nangganoɓe gila e lewru septembre 2024 hitande mandira hen nde ɓe taƴanama hanki duuɓi 17 e kaso moni kala ene lelo ɗum jeeyi sababu noon ko trafic drogue ɗum noon kene foti wonde 2 piccal 6 tonnes cocaïne nangganoɗo to bowal diwoje ngal Bissau Guinéen e lewru septembre taw kadi on drogue kan laana ndiwowa jet privé giwɗo toon to Venezuela ñawore mabɓe yani hanki o maɓe lelo wonande kene foto wonde 17 ndungu moni kala e mum e nder kaso ɗum ko tribunal wonande ñawiɓe ñalawma hanki o taw ko tribunal Bissau Guinéen to Guinée Conakry inde makko Aliou Ba Diayndiyanke binoɗo teb ñande 30 lewru décembre mandiro hen nanɗo ɗum noon ñawore makko yani hande o toon to tribunal mo Kaluma mawo lelo duuɓi 2 e kaso taw ko ferme o yiyata nangue jeeyi sababu noon ko tumedemo wonande omo yenni mawɗo leydi ndi on mawɗo leydi ndi ƴettuɗo laana mum ndi o subaka hande o to bowal diwoji ngal Cheikhou Ahmed Touré yaɓani toon to akkara lamorgo leydi Ghana gam tawtorede piilungal leffol laamu Dio Dramani Mahama kanko on général Doumbouya hanki o Guinée Conakry laaɓe ha to Conakry mango yo gayno ko janki ko seppoji mawɗi kaye goni ko mbaɗi toon jeereji kewɗi gudditani butikaji kewɗi otoji kewɗi hewɓe jaltani hen hanki wuuro ngo waɗi paralysé kay ko fate banggue ɗin seppoji noddi ɗum ko force de vivre woni ɓesguji leydi ndi kam yo gay landaji laamu ngu kala yiddeɓe noon oɗo saaha ko laamu faddewu ngo ndewata jippade ko ɓuuri yawde ɗon ɗo happu mabɓe gasi ñande 31 lewru manduɗo hen ndu ko wona ɗum ko noon suka gorko goto nottortoɗo Mamadou Baylo Sidibé to legal T8 kañum wasi en fittan mum gorko mo duuɓi nogas holliti ɗum bamum oɗon sukka to leydi Gabon autorité ji leydi ndi wonande laamu militaire ɓe jaltini koppereje jonɗe no fewi kene fotto wonde
temedde nayi e sappo e ɗiɗi oto kesopul jaltuɗo isin mo meeɗa dognede woni koɓe ballita sukaɓe leydi mabɓe ha mbaɗa taxi gabu plus taxi gab plus ɗum noon ko wallidde ya ngara ha sukaɓe giwa e jonde wasam gollago paya e golle kanko militaire o holliti fandare makko ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata e golle kono hewɓe kam dognoɓe taxi ji taw ko étranger ji wonɓe leydi ndi kolliti ala ko heddi so wona wiyede yo kaɓɓu bagage mena jalta ndiɗo hen leydi so tawi woni ko ɓe totta ɗiɗo hen golle to Côte d'Ivoire transport taw kadi ganduɗa ko oɗo hen navire transport dimduɗo nitrata mo mbiyata nitrata amniumo mo ganduɗa amniumo mo ganduɗa ko chimique bonɗo woni mum kene fotto wonde ujunnaje tonne chimique taw kadi guila capantati décembre ne ɓatti kaggulaɗe mo Abidjan mango guilde noon laamu leydi Côte d'Ivoire ƴetti hen peeje mawɗe no feewi kanlana ka joofi hande o ko waɗa ɗum ko noon jaagot toppitiɗo oɗon fannu holliti laana kane woni e nden kay kisala beele kadi gueɗe ɗe kala ɓuura wonde e jaame kisal nde tawno oɗon chimique ko jeyno ha to kaggullaɗe mo Beyrouth Liban wawi wadde toon fettande hewɓe kay mbasi hen pittali mummen jeheten ko toon to Benin Kimi Seba eɗen gandi ko activiste kewɗo haalde panafricaine on noon waɗi discours mum ñande 5 heccanki o nduɗo hen leru holliti ko candidat e sumgoji hitande ujunaɗe 26 fanede taw koye avril kono wo yenni no fewi laamu Patrice Talon o holliti ala kala ko yeehi leydi ndi koko jooɗi ɓiɓe leydi ndi ngala golle kono kadi haqqe leydi ndi ne yaɓɓa ɓesguji leydi ndi ha tenti fichier électoral kame gueɗe mum kala ndewani laawol wo holliti o jeeya oɗo saaha koye ƴamoɓe ngolɗon lefol laamu to leydi Ghana haqqillaji ketti toon to John Dramani Mahama mo ganduɗa laaminoma leydi ndi duuɓi 6 caggal mum noon nde mandaji mum gasi ko nan Akufo Addo laami leydi duuɓi 6 manda mum gasi ɗum ko caggal sumgoji bannoɗi 7 décembre lewru manduɗo hen nando hitande ujunaje 24 ari laamu polgu ngu noon ko John Dramani Mahamada hande o darima yeeso ɓesguji leydi ndi kala o suuti jungo wondi ma o jogono leydi ndi jaam e kisal teskama noon kene foto wonde sappo hooreɓe leyɗele kame chef de gouvernement uji ngari toon kala taw ko tawtorede piilungal lefulla makko ma filde hande wonande kadi gardotoɗo sur sarɗeji leydi ndi kanko John Dramani Mahama o fodi ma o yaltin leydi ndi e caɗele kibal siftine mon Ghana to banggue faggudu oɗo saaha ene satti no fewi ko ɗum jeeyi sababu noon ɓiɓɓe leydi cuɓimo gam hoolademo moƴƴinodemo laamu makko beele o yaltin leydi ndi e caɗele ɗon ɗo Nana Akufo-Addo laamum gasi ha laaɓi e nder leydi ndi to Niger ñame ko bandiji kewɗi kay goni wiyaɓe toon to teeb ñande 2 ha 3 nduɗo hen lewru koɓe jeenayo ɓe nanguel hakkude duuɓi 24 fayma duuɓi 40 ko motoje woni himme guyka mabɓe kene wona temedde motoje mbawi tigui tettede e juuɗe mabɓe ko wona ɗum ko hoore jagoɗɗo mo leydi Niger ne tawe toon to Ghana la karala mo ko leydi Ghana gam tawtorede piilugal John Dramani Mahama ɗum ko caggal ɓattake bindaɗo faade e ardiɓe leydi Niger to leydi Cameroun ko attaque bonɗo waɗi woɗɗani keerola hakkude leydi Cameroun kame Nigéria noko mbiyata Akoya taw koye noko mbiyata Agwa Akwe e diwan mum Agwa ɗum noon ken wona koni koɓe joyo mbasi pittali men sanga 15 heures ko nden gonjen go waɗe poste militaire tawete toon to Agwa ganduɗa ken wona koni koɓe hewɓe mbawi teɓɓitade e nder ndeɗon fiyande paaɗen koye joolam jaɓeri to Canada hoore jagorɗo leydi muɗuma woni Justin Trudeau acciti golle mum ɗum ko hanki o caggal nde o waasi kewendi toon to sursarɗeji ndu leydi ndi ɗum noon woni hoore jagorɗo leydi ndi gila tan hitande ujunaje 15 woni 2015 ha ñalawma hanki o kono hande maw jokku laamu makko ha hoorejo jagorɗo kese wawa tigui toɗɗede to Syrie gila laamu Bashar Assad soli aéroport muɗum Damas koko udduno ko fati banggue laaɗe diwoje cargoje to banggue commerce ko hande 7 janvier udditani windere nde kala fuɗɗiti ya garaji to banggue commercial aéroport international mo Damas Iran kene tolno
temedden jeenayi e goo neɗɗo woni waraɓe taw ko hitande yawtunde tan taw ko sériya wari ɓe eɗen gandi kuulal wari warte walla waɗi kene wara ɗuma eɗen ñawre hande nder leydi Iran jeeyi sababu loni yaltinigol cimtola subaka hande o ko mbiyata Volker Turki ɓen kolliti temedden jeenayo e goo woni ko wara e nder hitande yawtunde tan to leydi France Jean-Marie Le Pen eɗen gandi ko dawriyanke mawɗo keptina to banggue ñaamo jaarunoɗo duuɓi 90 waasi fittanu hande o e hollidde koreji enɗam muɗum leydi France ne woni e suno mawɗo no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sar gorko moon dulmaji to kaɓiɓe to ko musidɗo moon Saydou Abouba Hamadou Seyba gorgol kettimalaki jam yo jam Allah o hiranena